en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde jeegom colte hitande ujunɗe nogas e tati ɓataake men fayti koye ganndal kala altino weltare tv yewtere mum buuɗal yurmeende en heewi hirjinde koye men e ganndal nde tawno lampa jeynoto ko aduna kala walla ni mbiyen puccuɗo aduna kala ko ganndal ganndal woni kala ko jiiɗa yalti koye ganndal ɗum noon fulɓe ne kaala mbiye ganndal ko heewa lammina famɗa suura ɓayde en gandi ko heewa lammina famɗa suura woto kenna ɗum caggal e nder rendo men gonen rendo duusoɓe ganndal gonen rendo wittoɓe ganndal ñaaƴiroɓe ganndal holliroɓe ganndal taw ko ganndal memotogal e jungo ko ardi kala kabaru musɗo hakkunde leydi turki kame leydi suriya woni siri e oɗo henno jamma beɗɗo henno ko yerɓande leydi mawde waɗi toon yerɓande leydi nde heewani yiyede sabu yerɓande saabima kene tolno e temedde jeegomo neɗɗo wasi hen fittande mum tawo andaka ko majji andaka ko gaañi andaka ko boni ɗum noon eɗen gandi ko ɗum musiba kene tolno e jeeɗiɗi piccal jeetati woni ko yerɓi musiɓe tedduɓe hakkunde leydi turki e leydi suriya ɗum noon ɓen yaltuɓe eɗen duwo nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna ɓen gañiɓe nde cellata majjuɓe jiite ne kisi ma en garto e kabaru o so haaji jomiraɗo musidɓe tedduɓe kala ñande altina eɗen kewi nayade ganndal hande noon rokkata ganndal ko ɓen jogiiɓe ganndal wittuɓe ganndal ha mbawi janginde ganndal ɓen sukaɓe daña ganndal jangoya ganndal bitta ha datto ɓen anduɓe ɓen garta dokka sukaɓe kadi ganndal ɗum woni ganndal ɗum jeeyi sababu hande jiɗɗen haalde ko complexe Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul to Touba ko wuro tawetego nder leydi Sénégal hedde temedde ɗiɗi ko fawi kilométre hakkude mum e Dakar Touba ƴettino pellital mahde cuuɗi mawɗi towɗi ɗo sukaɓe men dañata ganndal taw kenne wonde université woni duɗal jaabi hattirde manggal kala ko miijiɗa ene jangge hen ha tenti noon to banggue science ko fate banggue islamique ɗum woni anniya mabɓe
lowde ganndal e becce sukaaɓe maɓɓe gila e witto to baŋnge diine l'islam e baŋnge fannuji keewɗi baɗɗi cate ceertuɗe. ɗum woni on complexe ko kuɓeje mawɗe towɗe wona goo wona ɗiɗi wona tati wona nayyi ko école mawɗo baɗɗo fannuji keewɗi. e nder lewru maydu ɗo hendu ndu woni janvier kanko khalifa général mo mouride o erinoma goto kala yo ya windotoya toon ɓiyum, kamɓe fof ɓe jeehi ɓe bindito e sukaɓe maɓɓe ha hande binditagol ngol nana jokki. oɗo hen altina hande 6 colte 2023 mawɗo leydi sénégal Macky Sall ma tawe toon to Touba hande ngam uddidde oɗon complexe. on nanino aɓe maha université islamique taw komo fannu dowrowo to bange wittoji towɗi gila tan ba siñeji mimrat haɗo gandal haaɗi. ɗum woni on complexe mo Macky Sall hooreji leydi sénégal hande jogori udditoyde toon tawne wonde khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountaga. sukaɓe dañirta hande gande koye ɗe cate taw suko omo nawda fannuji kewɗi gila to fuɗɗiɗo ko jangata ko haqille o ne sarhine e sarhaji mawɗi e wittoji mawɗi ko famɗi ko kala ko dañi fof omo waddi hen humpito mango to banggue culture islamique, omo waddi hen to banggue pinal, omo waddi hen to banggue gurdam. ɗum renantamo diine makko oto songede nder diine he saabu neɗɗo omo janga diine o gayna o songe nder diine he ɗon ɗo ala ko wurti, ɗon ɗo ala ko wurti saabu neɗɗo foti dañde koko wurti. sa ala ko gurduɗa ko janguɗa ko a songete e nder majjum. ɗum woni hande ko hefti hewɓe ɗemɗe ɗe tongi jiya gonga kula haal tawno koko ñamminte koko jarnete koko koltinte koko dokkete ngala ko ene gurda jangani ko ene gurda jangi tan ko ɗo kaaɗi ɗo heddi jowmen ene jotti. sabu sa ƴeewi hande so a jangi ha woni hafiz e nder ɗi complexe uji woni complexe a waddi hen banggue sifa wittoji goɗɗi e gande dowrowe goɗɗe ha yalti hen wonde docteur mawɗo walla wonde enseignant mawɗo to banggue islamique walla wonde fanniyanke fannuji goɗɗi ma waw ƴettede aɗa jangguina e duɗe towɗe hay so wona duɗal gendima lewru fof aɗa yoɓe salaire ma. ka ceernajo ka joom gandal ka joom salaire teni kadi ka joom kumpitiɗo ala intermédiaire kala batu mawɗo aɗa wawi tawede kala ko mettuma aɗa wawi haalde kala ɗemgal aduna fof nana joni joni. sa wawa haalde français anglais ka tonguiɗo haalama wonɗo haaɗi nanar haalama tan ko wowɓe heeɗade haalama ka ɓennata ɗon ka taccata ɗon ko jiɗɗa haaldude ko a wawa nannude ɗum haalama ka ndeke beele kumpita aduna o ko gonɗa e dow mum ko alay sago ɗo aduna o ƴogata ɗo ɗoɓe nanata ɗo ɗoɓe kalata ɗo haalama ka yettoɗo soko yettotako ɗon yahata. ɗum noon wawi ɗum hande ko ƴogde e gande mawɗe ñibde e cate certuɗe ha ɗen cate kala peŋo e gandima kala hen catal a joguiɗi ɗum humpito ɗo fayi ɗo kala hen humpito a joguini ɗum yarirde ha timma ngan saga mbiyeɗa ka gando kumpitiɗo joom cate certuɗe jadduɗo e jamanu. oɗo fannu so tawi islamiyanke yettaki ɗo henna ko tonguiɗo. ɗum waɗi sa yeehi ko wayno woni leyɗele arabeɓe walla leyɗele maghreb ɗe ma yi toon janguɗo fannu islamique culture islamique janguɗo bittuɗo l'islam ha wonti hen professeur mawɗo wonti hen prof mawɗo taw ganduɗa woni ko université walla woni koye duuɗe mawɗe walla jogui ko duuɗi mum mawɗe ne jangguina kono taw wuuri koye salaire mum koko yoɓete jomum ne tawtore batuji mawɗi ne ɓeydoya gandal ene ɓeydoya wittoji saabu kala gando mawɗo ene jogui duuɗe mawɗe
ɗe o jangata e kala saha. ɗum woni ko jeeta mbima ngal ɗo duɗal ko duɗal anduɓe, way kono duɗal mangal wawi jangude ɗo tan ko yettiɓe ha jetti oɗo fannu, nde tawno gandal ala ɗo haɗata. gandal woni ko ɗemgal ngal ala ɗo haaɗi. sa ƴetti ha yettima ɗo a wiya gayni, a funti hoore ma. sabu e kala saha ma heɓ ka anda ko alay sago jaɓa andoyde ɗum beele mbatta e gandal ma. alay sago e kala saha ma yi ka anda, ma heɓ ka anda, tene ka anda ko ɓuuri hewde ko ganduɗa ko. ɓayde ka anda ko ɓuuri hewde ko ganduɗa ko, firti kaɗa jogui majjere janggo addetende e ma, nde a anda tene an ka gandaɗo, kono a anda alay sago jaɓa ɗannanade andoyde ɗum, guila ɗum yettakima. ɗum woni gande dowrowe ƴogueteɗe e duuɗe dowrowe. hono ɗen duuɗe woni complexe e gatal ne tawe ɗon ɗo tubaɗo hande o. on woni complexe mo ganduɗa Cheikh Ahmed Bamba hande o tan ɗo yarata ɗo o gasi, kono ɗo tan ɗo woni ɗo omo wawi nawde ujunnaje 10 étudiant, yani élève, mbiyami ko étudiant. o wawi nawde 10 000 étudiant, ujunnaje 10 étudiant, mi haalani élève. sen kaali ɗum foof noon koto banggue qur'anil karim, e banggue arab, e banggue wittoji science ko fate banggue sifa gonka diina l'islam e sifaji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe, tawno wondi kadi e heblo e needima, taw koye needi ndi ɓe jiiɗi nehde sukaɓeɓe, nehdi ahmadiya woni Ahmed Bamba no ɓe mbi. wona ganduɗa oɗo université hande ɓeto mum ene qime e 30 milliards e ko fawi. 33 milliards koppareje France CFA woni ko wanja e makko. Touba tan ko ɗum ɗo woni musidɓe tedduɓe ko yonnata rendo so feleti rendude ya taw wonko wawi rendinde ha wada ko waɗi. rendo so wiyama ko rendo ala ko wawi rendinde ko haydara, ɓe ndendani ɓe punti koye mabɓe. rendo mabɓe ngo wonko ngo rendinta ngo so ƴeewi e nder golowole mabɓe mawɗe to banggue diine l'islam. kala koɓe pelliti wadde e cuuɗi Allah ɗi walla cuuɗi janguirɗi ko milliards wonata, ten ƴettata ta. duuɓi 3 duuɓi 4 duuɓi 5 ɓe ndendina ɗen koppareje ɓe mbaɗa, taw hay goto mabɓe dalƴani telƴani, ala ko usti e gurdam mabɓe haydara. ɗum noon musidɓe teddi, ɗum woni finde tinde, ɗum woni jogade finde tinde faade e ko yiɗi wadde ko. kadi ko ɗum woni ko yonnata janggo sukaɓe mabɓe. kala ɗo ɓiɗɗo mabɓe dari ene haala, andat ko gando jogori haalde ɗo, sabu kala mo o joddi omo wawi nannude ɗum ɗemgal ngal nanata ngal, o wadda hen witto ɓurgo luggide, sabu alay sago mbaɗa recruté. woni no goto hanki professeur haali e nder micro RTS, ɓe mbaɗi recruté enseignant ji kewɗi, taw ko tambiɓe fannuji mawɗi. mi jaaɗo ha Arabie Saoudite, mi jaaɗo ha partout ngam waɗude recruté enseignant ji mawɗi bawɗi famminde sukaɓeɓe gueɗe kewɗe, taw sukaɓeɓe janggo puntitaki mbahletaki, tene jogo gandal ngarɗungal. so on miijima oɗo complexe ko jogori janguede hen e sukaɓe hande winditiɓe hen, te ne waɗi dabɗeteji mum nder, ne waɗi suudu safara mum nder, ne waɗi case de santé nder, ko mbiyata needi suka ko less, case de tout petit ne nder, woni cukalel ngel to nannete to e duɗe français ne janga ga hen jime tubakoɓe walla goɗɗum e goɗɗum, suko so ɓe nannimo ɗo henna ɓe janguintamo ko éducation base, éducation mouridisme. o fuɗɗo jangude ɗon bamako signeje mimrak, o janga ɗon khasayid, o janga ɗon ɓornanteri mabɓe, o janga ɗon gonka mabɓe. ɗon ɗo ngel woni duuɓi 3 duuɓi 4 duuɓi 5 ha ngel rewa ɗon
nadde duɗe haa to université pat koye nder tertuwal gotal koye nder hectare goto mawɗo on complexe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna goto mum fof tan miijo ɗo e duuɓi sappo paaɗi hol puccu ngaaju ngu ɓe jogoto wawde dadde gande on paami ko jimmi haalde ko ɗum noon so tawi eɗen jogii ha hande jofanen joforɗen becce men koye men ken anduɓe ken ɗum ko alay sago dente men ɗe wooda ko ɗe jibini ɗe jibina hunde mawde ɗum woni ko heble sukaɓe afrique yiino gila 2015 eeri eraki tan fulɓe sénégal mauritanie mali gambi guine eeri ko fof ha darni cati mum partout kono yarata tan kono yarata ni ma en jii noon ɗo e duuɓi sappo ko jogori dadde en filto en pangira men gandal on jii hande laatima ona kala nde concours qur'ana waɗi hay so tawi eɗen hen saytatake ɗemgal men saytatake inde men saytatake enen askitinte koye mabɓe e kala sifa fannu kawguel qur'anil karim so en waɗa e nder leydi ndi sene waɗa e leydi gondi leydi hoddiɓe men leydi gondi sene waɗa sénégal mauritanie mali gambi oɗon gandi no yarata humpita mon ko kamɓe juɓɓinta kamɓe jaltinta haalisaji kamɓe gembata kamɓe dusata kamɓe jonnata kamɓe caktata kamɓe ŋarɗinta kamɓe mbaɗata pop ɗum noon so daɗani woodi ɗo e duuɓi seeɗa tan feeñat musidɓe tedduɓe tinnoɗen e gandal ko gandal woni fof sen jiiɗi yodde alay sago duɗe men ɗe alay sago ɗe mbaɗat fannuji kewɗi goto fof ɗo jangguinta ɗo e goɗɗo ɗo jangguinta e goɗɗo to jangguinta sa jangguini o almudo hayti won nokku jaɓa accudemo o yaaha duɗal ɓurgal forde e duɗal maɗa so ari ɗon kadi o janggui haw yettima fannu on jaɓa accudemo duusamo duɗal gongal alay sago waɗa escalier ngabbirgal so en jaɓata ɗum min o ko almudam tan hawmaya gandal makko raɓɓiɗat hawmaya alay sago gandal jogui ko escalier ko mbaɗɗa e hoore makko ko o yettima won nokku ala ko mbawɗa wadde hoore he caggal ko mbaɗɗa hen ko ɓenninmo nokku ɗo wawi dañde gandal gongal so ari ɗon o ɓenna nokku ɗo wawi dañde gandal ɗum rokkuno hanki sens eɗen joguino mawɓe anduɓe yanoɓe ha to duɗal jaaɓi ha tiringal cœur égypte janggoy toon gande towɗe hande ne tiiɗi e nder rento men nder yonta men jiya suka almudo wimami janggi mi gayni mboɗo ɓeydoya gandalam to turki walla to égypte walla to syria walla to leydi irak walla iran walla mboɗo ɓeydoya gandalam to leydi maroc mi janggi tan mi wiyama ceernajo so qur'ana bagara ha birbinas so tawi ko sariya lahdari ha wuldu bun walla ha khalil lugha burdi ha fayenma maqam mi daaƴi so araw mi faami lugha mi wawi jibdude hakkude lugha e arab mi sellini gasi kala hen ko mboɗa haala ko ɗon ɗo bindi ɗi peŋiɗo ko ɗon kalani mi ala science goɗɗo mi ala culture goɗɗo mi ala pinal gongal mi ala meccal gongal mi ala fandare wonde mi ɓeydoyta gandal sabu mi gayni ko ɗo majjere nde fuɗɗi sabu alay sago wodat ko yarliti ngam ɓeydoyde gandal artude famminde sukaɓe jangguinde sukaɓe an gonta preuve gonta professeur jangguinowo e ɗin fannuji sondi Mauritanie hande cete basiɗe banggue hande culture islamique hande ɗo kalten ɗo hande ministére ko fate banggue affaire islamique Mauritanie somi jumani mi anda ko Maroc
jayde nden wirno wonɗo tawete hannde batu ko fati banggue culture islamique e kala saa ɓe jahat ɗin batuji ɓe laara batuji ɗi wooda ko haala hen ko foti janggede hannde duuɗe ɗe ko foti heblede e ɓen janguinoɓe ɗin hebloji garta e maɓɓe ga enen eɗen daɓɓikini e sifa eɗen daɓɓikini e sifa ganndal sabu goo so tawi hannde nañi complexe ko wayno complexe Cheikh Ahmadou Bamba so nani ɗeɗo henna balɗe e nder whatsapp uji ɗi aɓe kolliɗo vidéo goto ne yaha vidéo o ko goto jiiɗo wonde dutal ne ɓoccini ene waɗi wero mum ne waɗi hen lekkoɗe kuɗon ne ɓoccini less ko ɓuri heew dute ɓoccinte ko dow leɗɗe mawɗe mbatton cabbuli men ɓoccina toon ha toccina ha ndiwna so ɓe gandi dutal kalɗo jiiɗa dute ne mbeeyi wonko woni less ko ƴiiƴam e tew soit ko wolde wanno woodi maaɓe dute mbeeyi dow soit ko jawdi maɗa songa dute mbeeyi dow soit ko kullel wari kullel dute mbeeyi dow walla ko neɗɗo wara dute mbeeyi dow ko ni tan ko wayno joni sa ari Seras Dakar walla ɗo jawdi hirsete woni kirsirɗe ɗo kirsete wona battoir tawata ko ciile ne mbeeyi dow dute enen jiilo ko woni less ɗum joni hande en nani vidéo ngaji ke walla audioji keɗi ɓe kaali hen sifa so tawi dutal ɓoccini less holko jogori wonde e sifaji mawɓe men koye ɗin sifaji sukaɓe mbawi jangguinede duɗe ha daña hen science mawɗo e witto mawɗo ɗum ɗo ande so kewi ko bone koko jogori kewde on bone jogori hol feere wattede ha ɗum wasa wat ɓayde kañum ko ɗum teskuya ko teskuya on teskuya holno jangguirte ha teskuya o wonta gandal memotogal e junggo ko ɗum woni wittu gandal nattitegal e duɗe ha suko o anda o wattumi haajuma ko ɓenna natta wonde hunde hawnide wonti science moni fof ne wawi janngude ɗum gila dalƴo goɗɗo funtoɓe fenoɓe nattude hen bonna sifa gonnoɗo ɗon gam dañirde haalis wonta gandal ngal wasama ɗum wasni hande gande men kewɗe ɗum perdini gande men kewɗe ɗum woni hande complexe Ahmadou Bamba yiiɗi wadde recruté artirde gande mamiraɓe mabɓe gande tañiraɓe mabɓe gande Ahmadou Bamba gande l'islam gande gonka gande aduna sifa darjinde rendo ngo ha ɓuura yadde gandal addoyde gande kewɗe e jimde e mum ko ɓuuri wonde gandal ko rewe ko wonani gandal ko joñe beele hewɓe jalta hen wooda ko tambi e nder leydi ndi tawne liggone jooɓe taw wona joomum ne jooɗi tan e sakki junggo koye oɗo hen sifa musidɓe tedduɓe woni hande ko goto foof foti accude haqqille mum wona en ngala wondi ko en nototako sen nottima kadi en ɗaccata hunde deeƴa sa noddama aɗa waɗa mbuɗuma eɗen ɓamta hunde waɗ mbuɗuma jejjita jaaha bulol maɗa kono ala a waɗat hen mbuɗuma kadi puttina hen guite so leeli seeɗa bonna inde ɗum koko ñaama ko fenade ko politique naggam ɓe ko ni mbayi ɗemgal ma ngal haala ka anda ha bonnana goɗɗo bonna ha ko jogono latade ko natta laatade ɗum rendo men ngo rendo wawa ɓamtade sa ƴeewi en kaali en gayni mbiɗen e kala fannu gonɗen koye yatirde caggal son teskima e kala fannu gonɗen koye yatirde caggal son teskima woni tan teskoɗe no moƴƴi ƴeewon e kala fannu mo miijiɗa gonɗen koye yatirde caggal to banggue gaynaka eɗen jatiri caggal so mamma ɓuuri bamma jawdi bamma ɓuurinoma jawdi an ala mo ɓurɗa taw teni ɓiye ka jogor ɓuuri ɗum jawdi daridi gonɗa koye yaltirde caggal mamma ɓuuri bamma gandal bamma ɓuurma gandal saabu tugniɗa koye bamma tugni koye mamma an tugniɗa koye bamma ɓiye o jogor tugnade koye maɗa gandal ngal ko waɗi limité wona culture aji men ɗi jogui ɗi pine men ɗe mamma ɓurno bamma jogade pinal to banggue wawde sehede walla ɗahade
walla to bange waylude jamdi watta goɗɗum walla to bange sañu walla to bange awo walla to bange fannu bamma ɓurma an jogori ɓurde ɓiye gode ko ustade ɓene jahane ɓeydo ɓene jahane gusto ɓene gusto holko ustintaɓe ko wasde janngude gande mabɓe ko wasde janngude koɓe jogino ko hen ɓe mbawi jogade complexe uji mawɗi haɓe daña cate e nder aduna ɓe ɓuura darjude ɓe ɓuura yodde ɓe yanana paggito ene mbatta e duɗe ne jangga ne jaaha ɓeɗo nana gusto holno ɗum way holno ɗum way so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake men fatino koye ganndal musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jam yo jam Allah ñallane musibam tedduɓe